Roi Legnol, koddigal. Koddigal wona tan hoddude en nokku. Koddigal wona tan kadi pina njiya mo walla mo pottuɗa e jolle. Kono noon koddigal ko jokkodiral ɓerɗe e miijoji. Koddigal ko rentude gille ɓerɗe. Koddigal kadi ko jotodiral timmungal. Aɗa yiya neɗɗo taw on koddani, aɗa wirto neɗɗo taw on ɓattodirani, nde tawno pulara wi hoddude ɓerɗe ɓuri huccodirde pooye. Koddiɗo ma komo tinɗa, koddiɗo ma komo kutodirta, jam e jamolum fo taw komo ndenduɗa. Yiɗ koddiɗo ma eko suuɗi eko feeñi. So a fini subaka juuromo, so o ñawrimama yettomo. Sa defi hunde neldumo, jippin hakke ma e makko, sabu ko ni woni aadi ma e makko. Koddigal. Tinnoɗen e koddigal e kala fannu. Tinnoɗen e koddiɗo hakke bawal, ko ɗum wonanto men timmal. Koddigal ina yamirayo reene, ɗum ko sakkitare jomiraɗo. Koddigal ina yamirayo toppite, ɗum koko tabi e ɗemgal nulaɗo. Mo joom e kisal ngoni, bandam renanam koddigal, in ɓeydanma limanagal. Bandam renanam koddigal, in ɓeydanma beldal. Yo Allah waɗanam jaam, min e koddiɗam. Yo gena waɗanam suturu e ɓernde wawde yidde koddiɗam.